be fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrik takusana yoni to jammi bamburu tounde mamaje gurel sarbe kon waktu yoni ha to tufnde wali soma kame lage eko taridum kala energy ay gardende kabroji mena teskama dedo henna balde ko cimuji teskinidi yogay la deli leydi senegal ton nayki ha fenma malandu ne tawinde ga diwana ganeru wadani hudallahi hanki o kadi ko cimmosto wadi ton to sare mawnde kame bille kala ma en keto hena nelado musidde men siraji jallo mo halidden ka efema kene tolno temedere chapande jegom dam wola woni ko sumi hena to leydi Mauritani no wirno ambassadeur mo leydi America tawite to noxeda holliti poeta woni Mauritanabe nabe leydi Mauritani tawna tiri ko mbadi ndi fewani ma artire to bo walla di woje ngal tonsi ke wona chapande jeegom Mauritanajo puddima artide gouvernement mo leydi Mauritani yetti pellitala dartinde yangara e bolingendi leydi mum to ganma minwi ha fayma 5 heures subaka kabroji men gendi leydi Mauritani ma enketto musidde men Al Hassan Umar Mbocha ma artan men batu jagode projetji xore jolidi ndi taw koy batu jibinado hecci hanki o to leydi Mali wurobi tengo anda kanda kame tigro ne tawinde ha cercle mo banjagara ko worbe jogitibe armée ji njani tona nawiton dabe je kede dani ko be ngani ena e wite jaydeli loko a tawitedi tona to Niger wonde directeur local taw ko besiyawo kam nanga anda kan ko jey sababu wonanga kabruji mena mana en hato Burkina Faso Cote d'Ivoire man ja hato Ghana Uganda Rwanda man ja hato Jolam Jaberi musibe teddube woto godde joni ja nyodena jambitowo oda henna nyaw jaada bandu koyde musoje kopi musoji moji jam doga tay dadi mom avc cardiac tension jabeda wala ni an donku de fociade pujido donku de jokoyde endam ni juma ni jama en kuji goddi kala jokundire gorel te joni biya alhamdulillah gurilte ko haako mojjo iruka en tokkore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hore mudoma ben jokkondirbe e gollorgal gurilte kambe kala be kolliti be njiti men koy mabbe do be jambitanno yo gay nyabuji ciudato de der balli hay so tawi woni di jangtonoka e ko gurilte safrata be bi alhamdulillah gurilte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada en diyam guldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada sa yidi hebdi hen holare lamde no fewi jahata koto site mabbe interneta mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni kala ko gorelte safrata kala sa yidi jokkundirde e tongode gorelte so tawi gonda koto pikina jokkundita koy bite do Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 wala so tawi koto marché aslem gonda jokkundita koy Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi non gonda koto ngijilon wala Agnam jokkundita koy Mam Jayel si mbatta ko 77 900 979 76 38 so tawi gonda koto Kanel e ko taridum kala jokkundita koy Aissata Abdullah Djoba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto Raniero Ferlo e ko taridum kala jokkundita koy Cierno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi non gonda koto leydi France jokkundita koy Haruna Ngaida 06 50 99 64 43 musibe teddube gorel te ari emen addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube mawnde tati jolal hitande ujunaje tati hitande ujunaje de nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar do yeso halirde he ko musiddo mon gido mon seyil mon sar Abdullahi Saar to karalagal weltare TV ha bawon laddinata mon bo soje to lori mon YouTube ko musiddo mon Saydou Abouba ede nyaagi yafu yene fi dido dumunaji karon teski dande no wayli no fi ko mabbo tan tampingo nangu dande ko ma force tan de wawa yaltu tigidigi dum non on kedatan pamon dande mon cakkudi mon ma on bayru nande dum sere de tawno ko ko nangana fi de tawno so so bene force en bele nyiro den bele jakken cioki mabbe de anjemen tan woto be tikkude meden hen sere dum jey sababu o dum nakala dande non ko wadi no foti wadi ni ngatten ko jide hen na cumoli la deli musdi kamnidi badoje kala saha dum ko ciagal cum cum nodo no sewi to ferlo taw kadi ko ton to dow wonande bulon kaaje o do hen cum balde didi o mo hubba hanki jamma kala ton to nayki ha fen ma to malandu ne tawende khaniru waddani hudallahi galleji kewdi ne ngegine yimbe hewbe ne ndoga kono kadi cumo dañani tigi yobati pitali kono gorko mawdo goto sumi hen cumgol chatungol ha nawa tonto hopital mo wurosogi ko wala dum konon ladde e ledde kala boni hen no fewi kono kadi hanki cum musto bondo kanyum wadi tonto sare mawnde kanyum wadi ha tonto dille kala ma en ketto hen ne lado jaindiyanke mo fm galoy nan ka fm galoy woni siraji jallo nelado mako jaado ha ton yewti doyi e ben jayabe odon fannu ko eni tolno e temedere e chapande jegom damwol dani ko sumi hen siraji jallo to nanka fm kame nelado mum e der odon diwan ton to sare mawnde ha fenma ton to bille a kala jagarafa salmina fayma xedi odo jiyar Allah ngo jabi Allah ko jabi Allah kanko modo umar amu jabi Allah ko jabi Allah no feewi sabu to gonden do e gonde makko indi namirdi kono wona temedere e chapande jeegom damwol en sumi tan ha laabi di ko mayidi di ko cumdi tan ha dakkude demde gite woni cumi ha mubbi ada andi dum bo kanko Allah jogi ngur ndam kono koy mayde fay kadi ko dum musibe sabu jeegol mo ganduda umuri en ko dow arde koy doole de ganduda ko Allah tan andi doole de Allah dandi hen non tugulel gondonogina jowri hin gam Allah dandi dum Allah yaltini dum wawi juudi kama dubi yalti heddi namirdi kono namirdi kam jagaraf no dum bayni ene musi ne dum bayni ene musi heddi non kanko jom jowdi ndi o ko jabda Allah sabu won mon wonanno hande vraiment wonani waya tim de jowdi ma kam ni tan yimbe woni tim hen ala ko bawda hen ala ko bawanda hen vraiment edum musi o mo jabi Allah non sabu eden gandi to woni do hen non sawru fondu ni hen yaru ni hen sabbi bodi ni yaru en nyaagima yaafu en feewi kewgol hendu de tawno be ngoni koto dowri to ma en ketto seeda ko yewtiti e on a cumrado taw kadi ko tonto bille kame sare mawnde kala hedo mondo hen nan hala kanko halar do kanko jom jowdi ni hedo mo kanko hala joori suka bam nan do joori bibam nan do baada men nan do kanyen fof hande so tay mi wadani hono dani ko kambe lorani sabu mi lorat mi tampinat sabu yoni no jiri mi gese mabbe de tamper mabbe de lor mabbe so wodi kollubi dal so wona wallude bibe tinno dum do ko aduna ko jawdi sin hollani be du way kolon mi wallani be deci be dana fowtade be dana nyamde be dana yarde be dana ardi hakkilaji mabbe so neddo ne wure ne sel jiyadal isa dum do hen wanno ko tonto sare mawnde kami bille kala kene tolno temedere e chapande jeegom damwol woni ko sumi dañi en non ko heewi ko mayi sawru e feccere ko heddi ko ko sumi ha gite mubbi kala ladde kam e ledde oli haydara heddaay kono anda ka non ko jeyi odo hen na cimu taw koy ballal jagraf dj jallo siraji jallo to nanka fm wallidibe jaynde weltare tv hala polpolol dande mayo kala bur wawde humpitade jolam jabbirnde tawno mbiidena humpitade buri humpede on cum mosdo baddo ton to nayki ha to malandu kala ha do hen andaka ko jeyi sababu odo cum o cum baddo ton to haniru gol jeyi sababu laabi didi ene suma kono kadi cumo ko chatudo no feewi ko jeyngi dulbi tonge kono tinaka laamu ngu arditon ni sa pour pompier
ni haydara kono kadi odo saha teskama cumujidi ni kewi laddinde ni hewi ko wiyede tan yimbe be de bawata rentade no fiewi dido henna fannuji keddoden koy on diwan to anyam chodaya ciagal balde tati jilaw odo henna suka notortodo Hamidou Niang taw ko mo dubi no gasse jedidi jangannodo to université Cheikhanta Diop janad adoyde nyamde jawdi ton to lalaje ngol changol ko ton wo yoli balde tati jilawa ala ko gasi hakunde pompiyeji kambe ben mutobe kala on biyetenodo dembel so mo dubi chapande tati e jeegoma jiyade to kobillo ko koreji mako janodo yiloyade kanyum ne hanki ko ton yoli bandum awa ko kikide hanki o nawato matama yemre rukira yo wire kanko on gawaynodo odon jolinodo on wira hanki to kobillo jaynde weltare tv weltare bibbe fulbe nelde duaw dendangal bisngo kala ko non en kebani tinde taw walande on jolinodo o yitama wala o suwata yitede ngarsen koy xore joliti senegal on persida makissal hanki tawama to kazerna Samba Jeri Diallo hanki sekimo ko pucci kardi paydi kame motoje o monati ton to kazerna mo gendarmerie dum non ko yiddemo wadde ton unigré uddide ton jodorde taw ko hesere pul de état major de la gendarmerie nationale jamrebe gendileedi senegal kanko horejo lendi ton discours mako holliti bedo henna gendarmabe ko jamrebe daribe habatobe cybercriminalité en der leydi ndi senegal habatobe gilato bangi droka kono ne kadi biyeji di mojjani habade wonande dalede pewani habade ben awobe maje kadi ne gujito taw ko battoje mawde habade gede bonde pade réseaux sociaux kala kanko mo lindi wo holliti kuccam golle paye dinde ko habade wonbe réseaux sociaux taw kan mbale hen gede pewani ne ngadda ganjue berde wonande bibbe gendi leydi ndi kala kon gari wo holliti do e hitande ujunade no gase joya mawbe du sembe konin kobe hinde gendarmerie ha burkadi jillitade e dera gennidi leydi senegal al khamisa amadou ba hankio al khamiso uddi jillumako gasi halabi ngolla pol ngol wo iniri lappol fagundo taw koy resio mo cheskala o yillima yoga inu kuji kanko on amadou ba jada hatu mali kunda kamino kuji goddi kala hanki onon obati batu hakunde mako wonande ben eli loko en toddade ardibe kominaji ngam yurnitade cadele tawte ton e tigide ngaloji e wallude ben ha buru wawde gollade wo hettima ben ko kali ko kala kono kadi kankone be pami ko hali ko huccande golle bele ben kadi mbawa tigi tinde hena koye mumena den yewter non wala ma hen yewtere yanje no fiewi khalifa General Mumurida woni Serigne Muntaga Mbake ciagalnde wakili wuro Touba ngo wattama juude bayfaluji de jogoto kisal den ka wuro ngo den bayfaluji hanki be nangi rewbe nayo yeyebe koy mumen e der wuro ngo ni wonde kilinebe tato worbe sosobe yahannobe toni kala sa be guddi gay ko galla tidi ben be tongi dumen be nay be gudde dumen du wadi koto Touba jaarem be koliti ciagal kay hando wuro ngo halfina ko kambe to bangi den ka ekisal ala kala ko bonaten mabbe nangu ha tida to kawlaka sappoydi de nanganobe e duppugol bandu cheikh fala on tumonodo gorkati debati den kay hande o aljuma beninama to kaso ko hande balata jamu men gadido to kaso yombol legal musa sal to ne kadi hanki sanga geje ko tigguyel togsel jibinangel don ngel wuddumum tajaka taw wada e wudere wedda e jinde ko wala dum konon autorite ji di ne jidum noddi police ari taw gam ngel mayi kono do saha mobudiral police wadde losko yangol sey bele fawa juude mum e baddo galdo henna badala jeheten ko atanto madina gunas taw yinton musida mena ahmad sambalo ben ardibe mutiela taw ko mo sante mo diwan kolda mbadi jillu mumena tura teddungo madina gunas amadou sambalo assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sar abdullahi sar mi samni me karim juri mam ne fewi mi samni de nangal bandirabe hettobe weltare tv weltare ubbe fulbe andu dinama sar abdullahi sar kabruji men do en der wurmatitongo madina gunas ben ardibe mutuel de santé tonto kolda
hayo ci dande pel ngare be jille ma wuro tedengo madina gunaso kun ko ngam jodo dadu e ben jangine alwan karim tawtebe tedengo madina gunaso e gardugal cierno ahmed ammar cierno be ko jidi wonde be ngaddi ko wete semidara semidar non ko on safara mo ganduda ko sukabe bar safrede e de octalidi taw jobtindi en samara be ko jidi e de leedi senegal okkamen fodde tendre ujnere no ngadi lak almuri jango alwan karim kono gad e der région mo kolda rokkam ujnaje jenay commune mo jina gonas hebi ujnaje jegom de be ko jidi wonde kala almudo ma hebbe kartal modu mo ganduda ko ene safro e de octalidi taw safaro mutra kono be ko jidi ben jengino alwan karim be kala ciernaade kañum e jom sudu suka mudido ben kadi ma matoren no fodde ko gam wawde walutebe e der safruji di e der hopitaloji di e ballindira e laamu leydi senegal be ko diri so allah lamle tabe so golde kudima kala hen kadi serbe ma baaw famminde ben ngandira ko jinnaabe ben sukaabe jangobe be ko diri be commune majin gonaso ko fodde tamdere e chapande je judal qur'ana woni do en ko ngada ka judal ko fodde chapande nayo ittante almuul mo ganduda ko hobbi safraade be ko diri ngalde balal ko bangal mantiningal ngal ganduda laamul fi leydi senegal en darni dum dum kadi be donima leydi kala be donima laamgo e balle paydene mantide battede ha tengti e be ngandada ko jangobe agwal karim en der leydi ndi ko ngada dum do kadi haysene wadanno haysene ene yerno kono woowani ko nikra en eodo sa dum waawi yede bandira ko jikin weltar mawnde ne feewi e gardugol cenan namar cenan ngandada kañum addi jennangal tido qur'an jangode e der commune mamadina gona salatullah sar ko musulma lambot sambulo de tamajina gona sa eden jetta ma ganduda ko cen khali abdullahi si e tarikh annabi yusuf ma badrono bandira ko enen belto enen beto nyanga ciften musulma amadi sa kebe ma ganduda rutima e jom don pulaar yar ko bayde maydo arsata kono kadi asabata duwa o yawtata yalla hirum ya fam hanum aljanna bayen sakana dem e don musulma Amadou Sambolo ɗeto majene ko nas fede weltare TV weltare bibhul andidin masar Abdullahi Saar Amadou Sambolo golle man jodi pewi mayda atata duawo yawtata ko dum modde kabroji men e der diwan mo majene gonas jeeten ko tonto daru mokti ne te wuro wi'etengo dimi wala mi'en wuro wi'etengo dammi wala mi'en wuro wi'etengo dayimi gon wuro non ko gorko demowo goto kay tawane lappa jasiji ene woni hakkunde wurbe maybe jijamne siwo e mudoma gotay koreji mako tawdo modon wo dañi kay halde baddo monono on non ko gayna ko jom jawdi o do sahanon gendarme be tawte be diwano gudiri losko bele on baddo gal badal bele ene wiye hen teba paden ko to leydi muritani to leydi muritani gouvernement mo leydi muritani jetti pellital subaka hande o dartinde kala ken wiye transport yimbe e marsindis kala dum fudato ko minwi ha subaka jango ngam jogade den kay kisal ha tenti non din werlaji di ganduda tati pichal joy ton dum non koko hada e der gendidi ambassadoriste mo leydi america tawitede to noxada woni sincha e der discours mo hali wo holliti hewbe kay nate gendi leydi mauritani kon hewbe nate der gendi leydi america nati koy mbadi der hawani la wala woni hen non ma dañ artirtebe kene wona sappo e joyi ujunere muritanaɓe natɓe toon taw kene natirni ala hen kala ko fewi laana gaddi ka noon jippima to bowallaɗe diwoje ngal om toon si subaka hande o ene addi capanɗe jeegomo muritannaje e wiide jayde sahara média alhassan oumar mboce koye muritani gonɗena batu jagorɗe woreji leydi arti yoga e porosier ji kame yoga kadi e kumpital ndax ngendi leydi ndi assalamu alaykum wa rahmatullah bit wa alayka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sar abdullahi sala kabri min butin do ngendi hono moko tani e nyalawma hande o mawnde tati lewru hono jolal ujuna dina e nogase e tati batu jagorde hono leydi hono murtani wawde wadde e kala yontere e downgu horejo leydi ndi mohammed cheikh el ghazawani o wawi kay hono artude e ɗin kadi policier ji taw kadi ko boli ɗi e nder leydi hono murtani biyeteɗo hoɗo muskaruji ɗi e ruttade e jagorgal ndendiri
e jaccirgol e jabantemo jabantemo ko wi wonde yo policeji di mbaw kaddi hono newre mede fodde kaddi policeji keddidi jogi di kambe be baw ko o jogade dum dum non dum jawtinama to battu jaggerdo o jabanama ko won nandino gaddi hono leydi di jaggor galla hono leydi hono mo retedi ko fati e hono o fonction hono public hani e ligey be re hono sidi yahya wul cheikhna wulla lamra bat bawi kay yaltinde ko preje kewde no fewi ngam made hono dido taw ko centreji de santé wodde kadi anoxide gondi torto roso hani e chami jago gangal o wawi vide hono yindirde e entreprise taw ko mutenno de zone tatra ngam boy wodde mum hono taw kadi ko contrat e magul wonde e dido centreji taw kadi ko office national de la medicine hani e du travail woni ONMT société mo civil mo génie civil hono gondudo e der lambo ko leydi gol wawi ko dañje fodde hono million ngaji temede na e capande jene e joyi taw ko million kalsimen on boydo dum non fecca ko yi pecce idi e hono o million ngaji tati e temede capande jeedidi capande e jeedidi taw ko million temetere capande jogo yo temetere e buudi sappo dum ko kalsimen on boydo dum fayi ko centre mahgol centre santé e annexe mon chamion temetere e capande nay e jetati million temetere e nogas jetta ko ujere temetere di e buudi sappo dum no kay fati ko wawde made taw ko centre mo santé annexe mo roso kanko non wawi kadi kon danje ndi odo kadi entreprise wawi kadi ƴettude ɗeɗo coopérative kewɗe no fewi ngam kay fuɗodirnoɓe e ɗin baro kadi won joyo e ɗi société yinnoɓe kono made ɗum kono noon kanko de o dañi taw kadi ko fartaŋe wawde kebde ɗum ɗon caggal jangu toto boñ woni BPM woni banque jarano tono e ñalawma hono jessade goho lewru hono duƴal ujata e nogas tati jagogal ko leydi hono mogotani ko fati e ndeddere jaccirgol woni ministre de l' intérieur wi ma kadi won renoɓe kadi taw ko ɗin boñuji ma mbaw rokkede taw ko fodde mumen hattema e joguetade taw koto ko dartorde woni petelaji ngam kayi renirde ɗum e ɗin boñuji o wi noon hono yimɓe kadi wawa kadi ƴettude hono tamun ha mbawa hono filmude ɓeɗo kadi taw koto ko bandeji buggiɓe joguitiɓe e wawde kadi filmude so tawi nettonoma dey ɓuuri so tawi ɓe dartinoma ɓen ɓuuri koɓe pilmata ɗum haaɓe ni ɓe mbawa kono rellade wawde werdade ɗum e roji hono sosiyoji ɗum noon ko hunde noon nde weɓani dartade joguiɓe ɓen kaɓɓirde wona ko weeɓi hono dartugol mum ɓeɗone kadi remoɓe ma dañi hono fartangue nde tawno kamɓe renoɓeɓe ko jiyata tan ko goto ene jogui tawata ko juuɗe ɓole wiyata yo reen ko foti no booñ a anda kadi tawɓe ɗon ko hunde nde gandaɗa hoorema ko hamdinode gonno joni ko so tawi dañi fartaŋe wawde rokkede hono kaɓɓirɗe ɗum noon ene wawa kadi reende ni kamɓe ni e koye mabɓe ni hani e koɓe ndedata ko auto moɓe nawno o wawi hono yitede toon to leggal teyerete woni leggal hono premier jagogal hono leydi hono muritede ko yogiti e pétrole wi projet ji kewɗi ko natte gaz ma fuɗɗo yeyede e darorɗe tawata ko wonde hirande arore nde hanana wulcidi jagogal hono leydi hono mootene ko yowiti e ndenka o joɗodima to gollodu makko to on inspecteur taw ko semmeji leydi hono Maroc hono Mohamed hono Bedir fandar nene ko jonde nde ko ɓeydude tawkadi ko moƴƴere juttodiral hakkude leyɗele ɗirɗe ha mbawa hono moƴƴude garɗa no fewi ɗum noon waɗi e noon ko ñande jeslade goho lewru hono duƴal ujunnaji je taw kadi ko ɗiɗi e nogas e tati sarɗi yanke oɗo Mohamed Bouye wawi kadi wono woppitede e ñallawma taw kadi ko nasade e taw kadi ko ɗiɗi lewru jolal ujunaji nogas tati caggal kay e nde ɓen kono ɓesgu leydi hono mutani wawno kadi arde waɗi hono duniyaji mum e yesso kay e taw kadi ko jakkal gandi leydi hono mutani e wiide kayi yo on woppite ko ɓuuri yawde e yaccade caggal nde waɗi lebbi mum tati e nder hono prison ko ndetti ko oɗo dañi fono fartaŋe laamu ngu wawi woppirdemo e ñallawma taw kadi ko nasade ɗiɗi lewru hono jolal ujunaji ɗiɗi nogas tati ɗum noon yimɓeɓe noon ɗum noon o yetti ɗumen en no fewi bañin ɗum noon ko Mohamed Lamine
ko on tigi on bayyini ɗum taw kadi jeeya koye coalition espoir mo leydi hono Mauritanie. Ene wayno oɗo kanko tako saɗɗiyanke, kanko Mohamed hono baadel o, kanko nden o jagga kadi ko gila e nder nde o haalno e wonɗino konnguri caggal kawi nde to oɗo taw kadi ko élève winduno e ɗereji mum toon to taw waɗano hono baccalauréat e wawde kadi ñingde nelaɗo men Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kanko noon ɗum mettiɓe no fewi wonde namu ngu ene forani kay dartinde ɗum ko ɓuuri yawde e yajjade ene foti haalde e kaɗo haala wari hen konngudi mus noon. Ɓe mbi won kanko o ñingi ko gardien hono leydi hono Mauritanie e wono saaha noon ɓe guittimo wonde saɗɗiyanke caggal kadi ɓe toɗɗi wonde saɗɗiyankoɓe sappo e tati yo ƴew on habar bokko ɓen mbawi ittudemo e saɗɗiyankaka caggal ɗum o nodda toon to commissariat hono toon to judiciaire e ɓen kujindire makko caggal ɗum o wawi kadi dangede o hurtoyi toon. Ko ɗum noon oɗo o woppa Sar Abdullahi Sar ko ɗum ɗo jogui ɗon e habaruji men ɗo e nde leydi Mauritanie e ñallawma kadi hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o dinama heblo sukaɓe tawgal ko Afrique weltare Ayaw TV. Alhassan Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi. Sen giwi to leydi Mauritanie, leydi Mauritanie, leydi Maroc woɗɗodirani suka Maroc najo goto ñawama hanki o toon to chambre pénal mo tanguera ene tawe nder leydi Maroc duɓino gase kaso. Ɗum ko caggal nde o nangira ittude taw kadi ganduɗa ko comci koninkoɓe giwɗi toon to leydi Espagne omo nawa ɗum toon to sahara occident wi taw fayi koye polisario en ɗum jeeyi sababu camion caggal nde nanga ñawore makko yani hanki duuɓi nogas e kasso to leydi Mali paaden jaynde Mali actuɓe kolliti anda kanda e nokku biyeteɗo tengue nokku biyeteɗo teguer wo ene tawi nder cercle mo Banja gara ko worɓe joguitiɓe armeji kañumen jani toon e wuuro nawi dabeje kewɗe no fewi kono kadi ɓe dañi ganje hen jaynde holliti won wasɓe hen pittali men. Kono noon ɓe erima autorité ji ɗi nde mbawata fabadeɓe oɗon fannu commissariat de la police mo Boulkassoum Bogo nangi yimɓe tato walla nayo taw ko gandiji mawɗi no fewi wonnoɓe business mawɗo no fewi no fewi kamɓe noon ɓe pewnata ko dokimaji ɗin dokimaji noon ɓe mbaɗama diplôme kala mo jiɗɗa hay sa janggani ɗaɓɓirɗan golle ɓe mbaɗama fiseji taw kadi ko nina wallani carte d'identité wallani passeport diplomatique walla passeport biométrique wallani permis conduire carte grise ala kala koɓe pewnata hen kamɓe noon ɓe mbiyama teɓa nanguiɓe ko daddiɓe ɓe Boulkassoum Bogo taw kadi ganduɗa ko on gardiɗo polisaɓe daddiɗo mo Samake kamɓe noon ɓe tottama justice leydi ndi waɗa e mabɓe ñawore fonde yaade e mabɓe keddotoɗen koye leydi keddotoɗen ha joni koye leydi Mali laana jordi jahoka hakkunde Bamakoye kaye nokku biyeteɗo jala konu hakkunde mum e tum hakkunde mum e tumumba ene wona sappo e jeeɗiɗi kilométre hakkunde mum e kitta ko ɗon noon laana ka feri debbo goto ne wonde sukaɓe mum hen gotel yarata koye duuɓi ɗiɗi guel yarata koye duuɓi nayya kamɓe kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe jagorɗo yangara o erima yimɓeɓe nde dentoto lawol laana jordi ga ɗum noon guila tan laana ka fuɗɗi yangara mum o erima e kala saaha laana kani wawi rewde ɗon nde yimɓe dentoto joɗade hen yaade hen rewde hen yeyde hen wertude hen wona hunde fonde latade. Kono noon o neldi duwaw on debbo de jaltoɗon kamɓe sukaɓe mum kala wonande koreji mum kala o neldi duwaw nde yimɓe ɓurata wawde hen taade no fewi temedere e capanɗe nayo e jeegomo malinajo jukinoɓe toon to Libye yinnoɓe artude
e ballal gouvernement mo leydi Mali kame OIM be mbawi artude tonto bowal haridi woje ngal Modibo Keita senu hen sappo e goo ko sukaɓe jeenayi rewɓe temedere nogas e jeegomo ko gorko kono kadi heddi toon wadɓe yidɓe artude laamu leydi Mali toɗɗima chef d'état majeur taw kadi ganduɗa ko armée de terre on gonnoɗo chef d'état kam kadi toɗɗita wonti chef d'état woni général de brigade woni keɓa sangare oɗo saaha kam woni ɗimmo leydi ndi taw kadi ko toppitoɗo koninkoɓe bangue less beele kadi oɗo saaha ɓe mbawa hebde koɓe jiiɗi hebde ko to kiidal kam e nokkuji goɗɗi kono kadi o toɗɗonoma toon to loni hay nokkuji goɗɗi kala ko keptinɗo golle mum teni kadi ganduɗo golle mum gandiraɗo golle taw kadi ko wawde yaltinde gueɗe kewɗe e ndeha leydi ndi Mali to Guinée Conakry kene wona joni balɗe sappo e joyi koye haala mawka woni toon hakkunde koreji yette bari en kam e ɓen iwɓe to Sénégal aɓe poɗodira suka gorko biyeteɗo Ibrahima on Ibrahima noon kanko oɗo henna debbo e joom galle mum yettaɓe bari famille bari ɓe kolliti ɓiyiɓe majji guila yaarayi duuɓi ɗiɗi ala kalɗoɓe jiilaki wona police wona nokku ɓe jeehi ha to Sénégal suka o noon hande ne yaarayi duuɓi sappo e nayyi caggal kay nde suka o nawa to Mali tawete koye nder leydi Guinée taw wona Mali leydi ndi Mali leydi Guinée ko toon suka o nawano yo jango e Qur'anil Karima taw kadi koye famille Sénégal najo goto nawi toon suka o waɗi toon duuɓi sappo caggal noon suka o wonti emprunte ne langay oto hakkunde Guinée e Sénégal kono kadi ko wona ɗum ko famille makko neheɗomo kono ɓe wiyata ko jinnaɓe makko wonɓe Sénégal ɓe ɓen mbi ko kañumen jibinimo woni jinnaɓe makko kono kadi saaha yimɓe ne kalda e makko o wi wa anda jinnaɓe makko e jaati waɗi sahago noon kawa makko ko docteur sehil mum ne woni garas ɗo suka o arata on noon noddi kawiraɗo wi an noon won sugorko goto woni ɗo ko langowo wala jinnaɓe ar ƴeew so wona ɓi bane debbo o nden wa ari nden no funtimo hawna yumto hôpital to o noddi noon bani ko debbo on ari laari ɓiɗɗo sar nofuruɗo ne waɗi ko hayno fuƴere ni o holliti omo mantino ɗum e ɓiyiko ko ɗon noon o holliti ko ɓiyiko ɓe tetti ɓiɗɗo onne kadi welti yiiti koreji mum famille Sénégal najo kañumne iwi Sénégal ari ɗon yantude kadi gulliti ceernajo ɓe gaddi ɗum ɗon guila duuɓi sappo haala ka mawni oɗo saaha noon ɓe goni koye yaade to yeeso ñawore ƴewde waɗoyde adeyena beele kay wonande oɗo henna suka ko ɓiyum famille wonande bari walla ala ko on couple giwɗo leydi Sénégal holliti ko sukaɓe mum koye wonde kala ma en gartoy hena so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde Niger wonande oɗo saaha mo gonɗen felliti yaltinde ndelam kuɓam ɗam hinde pétrole kandi saabeɗen gandi kandi ko kosam kandi pétrole kandi ne woodi taw ko brit ɗum noon ko yidde kay yeeyde ɗum e jereji windere taw rewata koto port mo bene ɗum wi noon ko hoorejo jagoɗo leydi ndi woni Ali Mohamed Lamine Zeyna taw kadi ko temedde ujunaji ɗiɗi kilométre taw ko hen jogori yaltude faade ha toon to leydi bene directeur local de la BCAO kam woni nangaɗo on biyeteɗo Abdullahi Saar taw kadi en gandani ko nangira toon to Niger ma en garto hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to Burkina Faso colonel major Kasim Koulibaly erima wonande ɓen joguitiɓe armée ji seɓɓitiɓe taweteɓe leydi ndi ne joƴƴinta armée ji mumen guila kayɓe tifnede saabu oɗo saaha armée leydi Burkina ne ƴetti pellital e puissance sembe mawɗo ne fewi gam dirguidde kala kay ko woni yeeso mum ne joguiti armée ɗum noon beele pittali mbasa bonde yoɓen joƴƴin wonande ɗin armée ji Burkina Faso wi état major selesina simpore holliti sappo e nayo koninke mabɓe taweteɗo toon to leydi Côte d'Ivoire taw koye heblo oɗo saaha yo arte leydi mabɓe oɗo saaha noon hakkude leydi Burkina Faso kam e Côte d'Ivoire ne ɗeɓi herƴude hayso tawi woni leyɗel ɗiɗɗe ala hen kala kalɗo ko herƴi ɗon ko to Côte d'Ivoire équipe gendarmeaɓe gonnoɗo e loyde mum ko wiyete patrouille ko kañumen pelɓodiri e fedde bandiji joguitiɓe armée ji taw koye lawol PK4 taw koye due kuwe ɗum noon gendarme goto wasi hen fittandu muma kamɓe ɓen bandiji goto hen wasi fitan bandiji noon mbaɗe ladde jeehi oɗo saaha ɓe goni koye losko manggo no fewi hakkunde Ghana kam e Afrique du Sud
dutoden ko ha no gase jenay lewru mandiro en der eglise eglise pantecote don do be gonno der eglise mo jeunesse burga ben jula ko don bandiji jogitibe armen jene mabbe bolibe ha labi wana telfongaji wana khalisaji wana chudari wana obseji tawitede eglise o kala be nawi kono kari be nawori pasteur gananajo julna nodo wonande dudon sudu julirdo on non ko hanki daccita ne selline hisi e ballala police a ngendi a leydinde jeheten ko tonto uganda police holliti fawi jungo mum e ben yobi nobe couple tourisme en yobi to britannique arnobe tonto kampla ya nobe wittoyde taw ganduda ko parka mo elisabetta hadi do baraton be kwaliti ben jobi me pitali hobelen jeegomo be hinde ADF kon kadi be dañi ko be nangi hen Rwanda Kigali hanki jabbi ma somme battude no gase tatbijo dum ko tonto Kigali Conseil National du la Tourisme du wadi ko tonto Kigali Paul Kagame xoreji leydi Rwanda wala mbien xoreji leydi Rwanda holliti kala ken vie visa na de leydi mako o momti haladi so tawi kay kabiddo Afrique naju saritana anatat e leydi mako paden koto jolam jaberi ja gordo wonande Hamas holliti gilatan jedidi lewru mandiro en do ken tolle ujunaje jedido wala men ujunaje jenayo e chapande jeegomo go fitande woni ko itta taw koy bomboje e misilaji wonande di weddoto dum jammay nyalawma a leydi a Israel Hizbullah Muhassan Nasrallah wadi hande yewter mum kono yewternde ala kala ko koccuden ena ma en garto hen wala musidde men ghaliba ma artoye yewtere Hassan Nasrallah don do pelbundiral bongal hanki wadi tonto kerola hakunde Liban kame Israila ngandala ko pelbundiral wanande koni ko be Hizbullah kame koni ko be leydi Israila ngal pelbundiral ji sababu kene tolno e koni ko be dido be leydi Israila dani gañade hen koni ke goto mo Hizbullah Liban gañi men kono civilen jamuri dido mbasi hen pitali mum men Etats-Unis d'Amérique be kwaliti be bonni ken tolno e misilaji kami drone beddade taw weddi dum ko hobel mo ursi gila tonto Yemen be bonni dum ko to mayo wode wongo wonande jagordo taw kadi ganduda ko on mo be biyata jagordo kolado kubal mo leydi Amerique galdane jo wadi jillumum tonto Tel Aviv tonto wonande Israel hakunde makko ya natan yawo be bawi yewti to be jajin feewon holliti adi dum ko hajade bele kay wonande cedele basa radde sabi ngandi Jordani nodi ambassadeur mum fuddima metinde Iran habi Turki habi kono ne kadi Yemen Liban de do gede kala kabi dum non gila fitina wodoyde sabu fulbe bi bone fitcal laati adi moton ko jewndade belden cedele basa a hebde yoga e nokuji kala keddodena koydin fannuji Hamas yaltini video goto to video halatena ko abo ubayado holliti wonande odo hen video so tawi kay Israila yidi wonande otajuji rewbe worbe temidire cipande nayo nangabe en tawi jude Hamas gila jidi October bele daccite dum non latoto ko kala kay Palestinajo dumbade Israila de wawata daccite de halaba ko buri yawde e ya chade jeheten ko tonto enda jeni d'America inde mako ya inde mako ko bang inde mako inde mako kanko do hen suko gorko nyaawado nyaaware hankinde bangman inde mako bangman frid kanko no nyaawama hanki mawolelo kaso dubi temedere sappo hitande so tawi kay o mo wuri ciagal kay koy cyber escrow woni ngam waxlidde khalisaji wadde hen gede godde kala Brazil xoreju leedi mum woni lula o kiri yamirore ken tolno ujunaje tato e temet din jedi do koninke de tamboto den kay kisal port kame aeroport do ha me 2024 bele leedi ndi wona e den ka e kisal musibe tedube do na wonno kabroji garden kikide hande o yeso halde he ko musibe mona gida mon sehil mon sar Abdullahi Saar ketki malaki jam yo jamalla hiranen nyalawma jango so haaji jomirado mon ketto musidde mona Ali Abuba